Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccude e moɗon oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe séren ɓe men jejitaka hay lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o foof ñagade tan e oɗo gammu mo ganduɗa woodi kala ko duwa hen yo Allah jaɓanen duwa wona ɓuural e Sénégal foof e aduna oɗo foof Allah rokken kadi tawede o saaha mo wuuri yewede tan min dañno joɗade min jiyani kuccodirani e moɗon guila aljuma ha joni Moussa Nia min kam ko alhamis ɗum de ko yettere Allah no fewi bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banum gorko Moussa Nia almudo Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye ko noon tigui wayri ɗo guila alkamisa woni yewene bandiraɓe kono kadi e gallo kala saabu ko coftal tigui e yiidema e ganduɗa kadi ko wadde sawarnoɓe kewi ni amma ɗum ko en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV kono kadi e yiɗɓe Pindi TV tawateɓe nder e bawol leydi kala en mbiɓe so tawi ɗum ɓe mbaɗi weekend moƴƴo malaɗo ko amma ɗum ko kadi no mbiɗani e oɗo mawludu nabi mo ɓennuɗen yo wonno ganduɗa ko hunde jaɓande Allah hokken barke jammo enen kala jaam dumo e Sénégal no mbiɗa joni joni ni ko noon tigui Aissata Ndiaye amin ya rabbi ko ɓuuri tengtude hande kono amma ɗum noon kay min kay goddolam ko hosoli saabu hanki e remaniement mbaɗa fanno nde nanmi Aissata haqqillam nayi tan koto ma kono nde yettode ari tan hankkadi ɓanduma duuki hay min ɓandam du noon wayi yuppade nde ɓe mbi Aissata tan mi diwi jooɗima ndeke rewata hen ko talsa wona an ko noon tigui ko on remaniement ministériel réaménagement institutionnel ko on tigui tawete nder kelle gadane jayneji leydi Sénégal o subaka ɓe garti oɗon remaniement e oɗon kadi nomination walla mbiyen gonɗo bettere e ganduɗa ko ɓesgu Sénégal woni nomination Idrissa Seck ardiɗo conseil économique social et environnemental ko ɗum tigui ɓuuri tawede e nder kelle gadane jaynekoɓe leydi Sénégal e o saan noon tigui ne wawi wiyede ka Idrissa Seck hande ko jayde quotidien udditadama ka Idrissa Seck kono jaynekoɓe le quotidien mbaɗi e gardidi bindol ko air sal et sec ganduɗa kay ko hakkude hoorejo leydi ndi Macky Sall e oɗon Idrissa Seck ɗum ne tawi nder kello mabɓe jeegomo e jeeɗiɓijo kamɓe jeynenkoɓe enquête ɓe mbi ko président walla ɓe mbiyande ko gardiɗo hoorejo conseil économique social et environnemental woni Idrissa Seck. Macky sanctionne les ambitieux Aïssata Tall Sall une première aux affaires étrangères ko ɓeɗon tigui yinnoɓe walla mbiyanna bannoɓe e nder koye mumen yidde ardade walla yidde ƴamde jeede sumgoji lefu lam leydi Sénégal ko ɓen tigui itti ko wayno Amadou Ba Ali Ngouille Ndiaye ko wayno Mimi Touré ɗum saabi jeynenkoɓe mbi ko Macky woni kay ko itti ɓeɗon waɗiɓe sanctionné gam kay addude Idrissa Seck ko amma ɗum ko e Aïssata Ndiaye e nder xel mabɓe neeɓo kamɓe jeynenkoɓe Le Quotidien ɓe gaari e natalla oɗon professeur Iba Der Thiam gorko wirnima kono majjani der d'un grand homme ene wayno kay ko jeyndeji leydi Sénégal kala garti e alhaali oɗo gorko e nder xel mabɓe neeɓo kamɓe jeynenkoɓe Le Quotidien ɓe gaari e kaɗon laana ɓe ganduɗa kay ko ɓeɗon trafiquant walla mbiyen ko nawannoɓe ɗaynoje caggal nde ɓe pawa juuɗe ko nden tigui ɓe ɗuppi laana ha ɗum ɗo waɗi koto to e Cap Skirring ɗum ne tawe nder hello nayɓo ndeɗo jayde Le Quotidien Madiambal Diagne. Vox Populi ko dawri hande Vox Populi wi ko les coups politiques du président ene wayno ɓe gatti koye hoorejo leydi ni Macky Sall e oɗon nomination on m'a plusieurs fois déclaré mort en politique mais je suis toujours vivant ɗi ko kongi Idrissa Seck o holliti kay wonde ɓooyi wiyede ko mayɗo e nder politique leydi Sénégal e dawrugol kono kay omo woɗɗi mayde saabu si leydi Sénégal tigui andi omo woɗɗi mayde hande o tigui hokkama hoorejo conseil économique social et environnemental ɗum ɗon tigui ene tawe nder hello mabɓe naybo kamɓe hello mabɓe naybo e jeeɗiɓijo kamɓe jeynenkoɓe Vox Populi ɓe garti e oɗon deal mo ganduɗa hakkude président Macky Sall e ganduɗa ko Idrissa Seck ɓe mbi liquide les ambitions Macky liquide les ambitions ko ɓeɗon tigui wonnoɓe koye mon yidde ƴamde lefol laamu ɓeɗon tinguita ko amma ɗum koye ɓe garti e tokarama Aïssata Tall Sall maître Aïssata Tall Sall premier chef de la diplomatie ko oɗon tigui hokka jagorɗo gueɗe caggal leydi woni ministère des affaires étrangères ɗum ne tawi nder hello mabɓe neeɓo jeeɗiɓijo Antoine Diome Abdoulaye Sow Diatra Saleh Diop an senna ko ɓen tigui goni wattaɓe en hesɓe ɓe ganduɗa oɗo gouvernement Macky Sall ɓen tigui hokki hoolare gam yo liggoɗo jogoɗeɗo jagorɗe leydi Sénégal Aïssata Ndiaye ɗum ko
hello gadano jayde vox populi jayde libération rewi hen libération worake kan haalɓe mbi ko selli deal en ganduɗa kay ko deal hakkude président Macky Sall e oɗon mo ganduɗa wiyete ko Idrissa Seck noon holliti ko fodde ganduɗa ko fodde nde ganduɗa foti tottide leydi Sénégal woni que c'est un devoir que je dois rendre à mon pays ganduɗa kay ko ɗum tigui waɗi justifié e ɓeɗon tigui hennoɓe caggal makko gam kay yo ar o gollodo e président Macky Sall ko ɗum tigui woni ko haali ko amma ɗum ko jaydenkoɓe libération mbi ko Amadou Ba Mactar Cissé Ali Ngouille Ndiaye Ndeye Tické Diop e maître Oumar Youm ko ɓe tigui woni yaltinaɓe ko heddi ko kala e wonnoɓe e ɗeɗon jagorde walla ardinoɓe jagorde leydi Sénégal ɓen tigui mbattama ɗon ko ɓeɗo tigui woni ittaɓe ko yimɓe kadi takkinoɓe hoore leydi ndi Macky Sall Antoine Diome ko kañum tigui ko tottita jagorɗo tambiɗo gueɗe nder leydi walla jaabiyorɗo tambiɗo Ndenke Sall woni ministre de l'intérieur Aïssata Tall Sall kañum hokkama les affaires étrangères ose ɓe mbi ko ose ɗum ne tawe nder hello mabɓe tatabo kamɓe jeynankoɓe libération jeyde las ko wi jeyde las ko noon tigui ari koye natal makko kanko hoorejo leydi ndi lamtoro Bourguédé woni Macky Sall e oɗo remaniement Macky écrase ses hommes et lance idi ko yimɓe makko tigui o ɗakkiti walla mbiyano itti Aissata Ndiaye gam fawde ɗon Idrissa Seck holɓen yimɓe makko itti woni Amadou Ba holɓen yimɓe makko woni Ali Ngouille Ndiaye wondude Mimi Touré ko ɓe tigui o ɗakkiti Mactar Cissé ko ɓe tigui itti ha laaɓi fawde ɗon oɗon ngo ganduɗa wiyete ko Idrissa Seck hoore rewmi woni surprise noon ɓe mbi ko betere tigui faade leydi Sénégal le président de Rewmi ravale son vomi et atterrit au conseil économique social et environnemental ɗum ko noon tigui ɓe mbi Seydou Gueye porte parole o wi ko soit walla mbiyen ko ganduɗa ko sumgo hoorejo leydi ndi fotani tigui wadde luural saabu ko neɗɗo ganduɗo leydi ndi neɗɗo jiɗɗo ɓamta leydi ndi ko ma ɗum ko Aissata Ndiaye jaynenkoɓe laasa garti e oɗon perte walla mbiyen mo ganduɗa ko basa tigui faade leydi Sénégal saabu ko jaalal tigui wirni oɗon wiyete ko professeur Iba Der Thiam o grand intellectuel c'est en allé ɗum ne tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jeynenkoɓe laasa hayso tawi Idrissa Seck subama ngam kay yo ardo oɗon no conseil économique social et environnemental Khalifa Sall lance sa campagne au Parcelles Assainies kañum ne fuɗɗima ganduɗa udditi campagne mum local 2021 ɗum ne tawe e nder ndeɗo jayde lasse e oɗo subaka Aissata Ndiaye jayde guindire Le Soleil jayde guindire Le Soleil no ceerno heewi wiide Amadou Moussa Anne Le Soleil réaménagement institutionnel l'audace et le pragmatisme en ganduɗa kay ko sumgo oɗon Idrissa Seck ha joni tawate e nder ndeɗo jayde président Macky Sall wondude Idrissa Seck ko natte mabɓe kamɓe ɗiɗo tawate e nder ndeɗo jayde e nder ndeɗo hello tataɓo nayɓo e joyeɓo jayde Le Soleil ganduɗa kay Idrissa Seck ardade ɗum ganduɗa ko CESE e ganduɗa ko Oumar Sarr kañum tigui waɗede mine et géologie Macky Sall élargi et renforce sa majorité ganduɗa kay ko oɗon terrain makko politique o ɓeydi tigui yañude saabu Oumar Sarr hewɓe ganduno wonno ko to e landa PDS parti démocratique sénégalaise e ganduɗa ko Idrissa Seck kañum tigui ardino hoorejo rewmi kañum tigui wonno ɗiɗaɓo e sumgoji ɓennuɗo ɗi 2019 ɗum tigui woni koɓe garti kamɓe jaynenkoɓe Le Soleil e nder ndeɗo jayne kay Aissata Ndiaye en taweten éditorial mo ganduɗa ko Yaha Mbaye waɗi ɗum e haalde kaɗon gonkat ɗum koye nder hello tataɓo jayde e Le Soleil e gendire nde no Amadou Moussa heewi jayde Futur Média l'observateur kamɓe tigui ɓe goraki kan haala Macky idi le protocole de succession ene wayno ɓe kolliti tigui saabu ko rendez-vous ji walla mbiyen ko rencontre aji nder jamma les rencontres nocturnes entre Mermoz et Point E Mermoz toto hoore leydi Macky Sall hoɗi e toto Point E mo ganduɗa hoɗi toon ko Idrissa Seck ko nder jamma tigui ɓe jeydiranno e wiide loskoji ɗi ganduɗa ko jaynenkoɓe l'observateur tigui kañumen tigui kallumo caution et garantie de nouveau deal hakkude président Macky Sall e ganduɗa o ko Idrissa Seck ko deal tigui wonni ɗon walla mbiyen koko fewjuno ko ɓooyi caggal ɗum ɗon ara Idrissa Seck noon holliti ko coronavirus leydi ndi famɗi doole o saaha ɓe ganduɗa kadi ko yimɓe mawɓe kollitino kokkimo pelitan tigui yo ardo leydi yo ganduɗa yo yante président Macky Sall beele ɓe gollo leydi Sénégal ko ɗum tigui tawete nder jeeɗo jande ce que Macky reproche à Amadou Ba Mactar Cissé Ali Ngouille Ndiaye holko tuumiɓe holko saabi ittudeɓe ɗum noon ne tawe nder hello neeɓo joyaɓo jeegomijo ganduɗa ha jeetabijo Aissata Ndiaye ko ma ɗum ko jeynenkoɓe l'observateur kañumen ne bindi ganduɗa kadi jarni dutti teddugal ko noon duwinima leydi Sénégal la dernière leçon du professeur témoignage sur la vie et la carrière ganduɗa ko oɗon ko windi walla oɗon gorko hol gonɗomo kanko professeur Iba Der Thiam ene tawe nder hello sappo e goho ndeɗo jeyde l'observateur jeyde enquête colosse
Enquête wi ko Macky jiibi carte ɗe no feewi. Macky brouille les cartes remaniement ministériel et nomination ɗiɗo nomination ngaji hanki ɗi ganduɗa ko leydi Sénégal tigui fadi ɗum ko ɗum noon tigui ɓe garti ha joni ko ma ɗum ko jeynenkoɓe enquête jillima leydi Côte d'Ivoire e arde e ganduɗa ko oɗon élection présidentielle ivoirienne juɓɓinaɗo eɗo ñalawma samedi 31 octobre ne wayno kay ɓe garti hen e wiide mabɓe noon plusieurs morts et des incendies graves samedi hewɓe mbasi pitali mumen ko ma ɗum ko kay ndeɗon ɗiɗon sumgoyi to leydi Côte d'Ivoire hewɓe kay jaɓani yubbinde ɗum saabu kay wasi yadunno ko ma ɗum ko jeynenkoɓe enquête Aissane Ndiaye ɓe garti e natal oɗon professeur Iba Der Thiam ɗum koye hello mabɓe jeetaɓi le Sénégal perd son historien général noon tigui Diaynde stade uddata damal stade uddata damal ari koye natal ɓiɗɗo leydi Sénégal woni ko Edouard Mendy ɓe mbi ko Edouard Mendy hepti oɗon place keppa oɗon tigui Petre Cech o waɗi ɗum égalé nde o ari Chelsea ha fade ñalangal hande 450 minutes ɗi fetti ha joni o loggaka pi ɗum noon tawi nder Diaynde ganduɗa hello jeegomo Diaynde stade noon tigui Moussa Niang garete ko Diaynde stade uddi damal garen noon hande ine anda ko ɓuuri tengtude leydi ndi ko banggal politique hayso tawi ko alarba min kalata ɗo politique e roɓɓindu Diaynde meɗen hande noon ko situation o yaari noon e no leydi ndi yaari ni ɗum noon yiyama remaniement ministériel mana ɗum ko ganduɗa woni yiyete banggal jagorde ɗe hanki waylama indeli ɗi ganda ɗum ɗon noon yette ine jeeya hen mantiniɓe walla heptinaɓe ganda natte nder gouvernement bo saka noon e lolliɓe ganduɗa yette natti hen woni wonnoɓe banggal opposition ine yiye hen inde Omar Sarr ne nane hen inde Aissata Tall Sall kono kadi ɓurde hen mantinade hande woni to banggal Idrissa Seck saabu ko bettede wonata e hewde kono kadi wonɓe ganduɗa ine panno ko wayni Moussa Niang ko noon tigui alande Aissata Ndiaye leydi Sénégal haaɓi kewi wiide hulko laya saabu hakkude hooreje leydi ndi Macky Sall e ganduɗa o biteɗo Idrissa Seck parti rewmi haala ka ɗon ɓooyi haalede saabu hayde wiyaɗo dialogue national ko kanko tigui idi jooɗiyade to palais arde tan Macky Sall leydi Sénégal ɓe ɓooyi wiide Idrissa Seck e Macky Sall ene kalda to ganduɗa woɗɗani ɗum arino e ganduɗa e ɗiɗo lebbi ɓennuɗi hande o waɗama nommé donc hulko laya leydi Sénégal eɓe kala koɓe keeɓi haalde tan ɓe keeɓi haalde ha ko ganduɗa yalti boral bon hay so tawi wonani à 100% ene ɓaddi wonde donc nak ko ɗum ɗo tigui woni ko ganduɗa o woni betere walla mbiyam woni surprise e oɗo remaniement ministériel saabu hay hewɓe paɗano hen Idrissa Seck hande noon ari joɗade ganduɗa ko lomtade Mimi Touré hol sababu ɓe ganduɗa Mimi Touré walla Amadou Ba walla Aly Ngouille Ndiaye ɓeɗon tigui takkinoɓe hoore leydi Macky Sall ɓen mbaɗama out woni jalti waɗama sortir du gouvernement ɓeɗo gaddama mbattama noon ko wayno Oumar Sarr en Idrissa Seck en ganduɗa woni bettere woni ko ganduɗa leydi Sénégal fadani ɗum quoi noon tigui Moussa Niang aɗa andi e histoire Sénégal Idrissa Seck nde aɗi waɗede découvrir andede ɗo e nder Sénégal ko 1988 wonno nden ko sungoli paretono woni législative et présidentielle ɗum ɗon noon ko nden no yiya e RTS omo waɗa discours makko nden ko cukalel amo tolni mataw e duuɓi nogas e jeetati fayi duuɓi capantati amo wonno yete étudiant ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete o heptina hen nde o heptina hen ɗin élection nde ɓennuno ko nden yette Sénégal wonno année blanche école aji janggani saabu gréwaji e foof saabino ɗum ko élection ji ganduɗa Abdou Diouf ƴettitino ɗum nde ɗum ɗon noon yette ɓenni 1991 hollude tan ko wayni yete woni remaniement e nannude lolliɓe e nder parti ɓooyiɗo yette kanko o mo ganduɗa kanko woni yette Abdou Diouf o noddi o wi lundiɓe yo ngar tawtamo nden abbaɗono Abdoulaye Wade e woɗɓe gari natti hen ko nden Abdoulaye Wade addoyi mo ganduɗa woni Idrissa Seck toon to diwan mo France attirimo e nder leydi ndi o waɗa ministre du commerce ɗum ndeno adi wonde ministre kanko omo ganduɗa woni Idrissa Seck ɗum woni guila 1991 caggal ɗum ne yiyama kadi gouvernement mo ganduɗa ko luldiɓe e
gonɗo président o jiiɗi ɗum woni alternance ne wawi wirede noon saabu ɗum ne rindini ko hewɓe hayso tawi hakkude moɓe yeehi ha ɓooyi iwi koye histoire Sénégal jeeya hande ko ganduɗa ete Macky Sall waɗi ɗum noddude woɗɓe heedɓe e banggal opposition o yoɓe ngar ɓe ndenda junggo e fandu ɓe liggo kono kay ko betti yimɓeɓe hande ko banggal Idrissa Seck e ko totta ko woni banggal conseil économique social et environnemental saabu e programme makko ina jeeyano hen wiide mo kanko yo oɗo galle itte saabu nafoore mum heewani hande ko oɗon galle o totta o arditi ɗum ɓuuri wonde bettere e bettede hande e hewɓe saabu gouvernement omo jogui hen ministre uji ɗiɗi e kanko passumo totta o hande bettere nde ko toon ummi woni ko ganduɗa yeti e nder Sénégal haaluji foof paye makko kono kadi jaltugol Mimi Touré jaltugol Amadou Ba jaltugol o mo ganduɗa woni Aly Ngouille Ndiaye Oumar Youm ɗum fof hande woni ko ganduɗa yete ko bettede e won hen kono kadi wonɓe ganduɗa Moussa Niang paadino ko wayni ko noon tigui Aissata Ndiaye woni bettere tigui kono kala ko wawi hen wonde ya taw ko nguɗo laamu hesso wonata momti gondiɓe ɓe leydi Sénégal ko ɗum tigui waɗa yakare mabɓe ko ɗum faada tigui koye ɗin konngodi uddirten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Moussa Niang heedano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiate tawtorede Amadou Touré